jam geno waali fini weete men ñande jeslaare joyi colte ujundi ɗe nogas joyi ina hawre jeegom ya ujunere temen nayi capannayi jeegom fergo beccuɗi kalis hakkunde dollar e CFA walla euro e CFA go dollar ina wecca temedere e nogas e buuɗi jeeɗiɗi CFA go euro ina wecca temedere e capanɗe tati e go CFA hakkunde dollar e ugiya walla euro e ugiya go dollar ina wecca capantati e buuɗi jeenayi kalis keso o go euro ina wecca capanɗe nayi e 15 jeenayi kalis keso yo geno rokku en buuɗi kewɗi nafooji windande men hande ko luure Afrique naaɓe hello ɗiɗaɓo ko haari fo yimɓe ñaama ɗum so neɗɗo haari ñaama hoore mum hare Rwanda e Congo Kinshasa casal e peewal jowitingal e dawrugol moƴƴol addani Rwanda hippade teta heen yoga e gure Congo Kinshasa itta jawɗele maɓɓe daha fella yoɓe en wonnoɓe e leydi Congo Kinshasa ndi addanoɓe yo nden laamɗo e wondiɓe mum ɓe yiide en fella yoɓe en mercenaire uji tubakoɓe jeyaɓe romani ena daha addani en wiide laamɗo Congo o waɗi dawrugol politique bongol gontangol mo dartol bongol e pénétique dawrugol bongol ngol o waɗi ngol ko addude fella yoɓe en e leydi mum ko hollude ustare bawal koninkoɓe leydi mum e wasde hoolade koninkoɓe leydi mum ko wasdemo hoolade koninkoɓe Congo Kinshasa e yiide no ɓe jamforino Laurent Désiré Kabila e ɓiyum ni addani laamɗo Congo Kinshasa joni o addude fella yoɓe en e tubakoɓe emo yoɓa ɓen ujunnaje $8 tawa koninkoɓe Congo jobdi mumen diwani $150 ko ɗum addani koninkoɓe Congo salade habtade e wiide nakfa pamba mi mayata mere yo geno dandu Afrique naaɓe e dawru yankoɓe bonɓe ustiɓe ustoɓe gindi tengti e dawru yankoɓe woɗɓe hande ɓe ya barke gawri e kosam kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e dande ba Saydou Alsamba Mulli Fulɓe duɗal Pulaar murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen